Onon ɓe sutinuɓe lanɗo men on. Yehi waɗani mo campagne Fuuta Jaloo, onon karamokooɓe ñaamuɓe ngeenaareeji ɓen. Ko lanɗo on woni e amde ko on fof ɗo mari hen bakkatu. Parce que ko onon sutini mo. O célébri victoire makko vendredi passé. Élection ji ɗin waɗaali. Onon karamokooɓe fulɓe sutinuɓe ɓen, eskorooɓe, ñaamooɓe ɓen, richuwa, ñaama ngeenaari. Awa ko onon woni mo e sutinude jooni, alhamdulillah, o laamike. Lanni. Lanni. Ndaare ko ɗum ɗo karamokooɓe men ɓen seedi e karamokooɓe leƴƴi luttuɗɗi. Karamokooɓe leƴƴi luttuɗɗi ko karamokooɓe ɓen, kaka maɓɓe ɓe jotto ko lamɓe ɓen immoto ara jooɗo duɓɓe, du'anooɓe tutta e juuɗe maɓɓe, ɓe immoo ɓe hoota. Enen noon ko jannguɓe men ɓe yahata fompana ɓe paɗe, mettana ɓe paɗe, yiltana ɓe paɗe, yalta waɗana ɓe campagne. E ba'e mon seytaneeje. E ba'e mon seytaneeje. Ñaamooɓe ngeenaariiji. Ustaaji ɓe ñaamooɓe ngeenaari. Ɓe hulata Allah subhanahu wa ta'ala. On wona tigi tigi on ka l'islam on wi'i ɗon. L'islam. O anndi ko honno ɓe warani, ko honno ɓe raɗani Bukhari, Imamul Bukhari. Ko fii ɓe inni yo yahu o janna ɓiɓɓe lamɓe ɓen ka maɓɓe, o wi'i o yahata. Ganndal ko ko arante, na jannguɗo on yahata tawa ɓiɗɗo lanɗo on janna mo. Onon noon karamokooɓe, ustaaji ɓe yawɓe ñaami ngeenaariiji ɓen. On hulata Allah subhanahu wa ta'ala. On hulata Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni noon, on yii lanɗo on ko on waɗde ko hino yahde 500 000 dollars fii invitugol yimoowo. Fii invitugol yimoowo, onon ɓe karamokooɓe waɗon ɓe campagne fof ɗo mari hen bakkatu. Ɗo fof mo ɗo mari hen bakkatu. Min mi wolna on ɗum ɗo nano. Ɓay ko ñaamooɓe ngeenaari, on hulata Allah subhanahu wa ta'ala. Si tawino ko mo jannga, waɗ ɗum ɗo, inne ko mo jannga, kono on karamokooɓe ɗon acciti ɗo ba'e seytaneeji, yahe fembon ba'e mon ɗe. So faala yahay ka makiiji, yahay ka makiiji si ɗon faala ko ñaamooɓe richuwa. On hulata Allah subhanahu wa ta'ala. Min mi wolna on ɗum ɗo. On hulata Allah. Fii ɗon jonna veeje, fii ɗon jonna katkatje, fii ɗon jonna millionji. Hannde ɗo ƴettude ndimankaaku mum kon, diina mon kan yeeya ka ɗum Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, "Ya'ti zamanun min ummati yabi'una dinahum li aradin min ad-dunya qalil." Hannde hay sukaaɓe ɓen ka aksiwal no ɓuri on onon ɓe ustaaji ɓe yiltan ɓe paɗe ko fewndi kon kam men. Awa élection ji ɗin hannde waɗi, alhamdulillah rabbil alamin. Ɗen anndi ko mbo laamoto. Ɗen anndi ko mbo laamoto. Onon karamoko ñaamo ko ngeenaariiji ɓen. Ɗum ɗo fatoyay ka deedi mon, yawma la yanfa malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ɗum ɗo fatoyay ka deedi mon, galleeji ɗi wonɗon e hodde mum, galleeji risuwa, otoje risuwa, ba'e seytaneeje. Jooɗo inna hi, menen men ndaari men tawi tigi tigi on, ko o wowli kon hino yaadi e bindi. Bindi mon ɗi winduɗon, ɗi seytaane windani on. Bindi ɗi seytaane windani on, ñaamooɓe risuwa. Tuma karamokooɓe woni ñaamooɓe ngeenaari. Ko anndaa ko lamɓe ɓen arata jooɗoo e ley koyɗe jannguɓe ɓen, kono enen ko jannguɓe men goo, wonaa ɓe fof. Jannguɓe men goo yeeyi ndimankaaku mum fii katkatwal, fii veewal, fii millionji, fii galle. Hiɗon yaade ñaama risuwa, ñaama ngeenaariji, ba'e mon seytaneeje. Ara jooɗo ina noon, min ndaari min tawi tigi tigi on, ko ɓe wowli kon no yaadi e Qur'aana, no yaadi e sunna. Penaale, ko defte Ibliisa windani on, ko ɗen yaadi e ko wonɗon e wolde ɗon ko. Jooni noon hannde 500 000 dollars fii invitugol keefeero, yimugol ama. Onon waɗanɓe mo campagne ɓen fof, hiɗo mari hen bakkaatu. Hiɗo mari hen bakkaatu. Hiɗo mari hen bakkaatu. Ko ɗum mi wowli. Saakite haa hewta karamokooɓe yewɓe waɗani ɓee ɗo campagne ɓe. Yahee, saakiton vidéo haa hewta ɓe. On fof mo hiɗon tawa e risuwa, ɗon tawa e trompugol Guinée, ɗon tawa e ñaamugol jawle Guinée ɗen. La hawla wala quwwata illa